Gonɗin hakkilki e jangal yeso durngol entalumo dabbaji andiraka e nasarankore Livestock Productivity and Resilience Support Project LPRES hautaɗon juuɗe e gomnati diwal Gombe waddani wainaɓe e duroɓe fondirɗum nyaw dabbaji ha nyawditirɗum lumo dabbaji Gombe. Hakkilowo gonɗiɗum nder mal e durol Dr. Barnabas Malle andinta yigo to dabbaji so'i jamu ɓiɓɓe Adama daɗatake waɗi gomnati diwal Gombe enta LPRES hauti juuɗe heɓani nyawdirɗum dabbaji nden kare kuɗe. To a wannan wuri shi gwamnan jiha tare da LPRES a bangaren ganin cewa mun sami dabbobi masu lafiya a jihar Gombe domin bayan da za ka yi ha wakere sembe ɗinkin durol e da heɓunki dabbaji jamu LPRES e gwamnati diwal Gombe waddi kare kuɗe ngam fonduki nyawu dabbaji. Dr. Male noddinta jangirli mauɗi janginoɓe durngol e demal wonɓe diwal Gombe wadda fukaraɓe ekkite nyawndigo dabbaji. Jami'o'i da su kuma polytechnics inda suke jande janginte durol wawai wadduki fukaraɓe ngam ekkituki nyawndigo dabbaji. Dr. Muhammad Umar Yuguda hakkilowo wakkere nyawndigo e jamu dabbaji ha wakkere LPRES andinta to dabbaji heɓi jamu duroɓe e gomnati fuu botirte ta hedi duɗawal kusel kosam taki enta haraji. To dabbaji heɓi jamu jomudum heɓan duɗawal to wari soruki gomnati bo heɓan cede nastuki. Dr. Adamu Baffa Usman fondowo nyawu dabbaji ha nyawditirɗum lumo dabbaji Gombe holli seyo dow nasaraku heɓate diga fuɗɗugo nafturki e kare kuɗe fonduki nyawɗum. Satire nde gaskiya min ɗon keɓa nasaraku e dow maganiji min hokkata nda bo ɗum waddani min maganiji deydey gorgoto ɗum min kudirirta min ɗon gi'a alfanu gude koɗe ɗe ɗum min gatta fo saboda dabba to yehi hande jango nane ma ñaɗɗe tati min hokkata to warti sey min ga dabba fa yamɗi ɗum waɗi ka doguki mane ernangata min ɗon sewo gaskiya kujeji ɗuɗɗi maiɗa o ɓeddake e foɗugo hakkilo duroɓe dow ɓe acca hirsuki dabbaji ngam nyawu nangiɗi ɓe heɓa ɓe yara hedi nyawndigu ngam anda ɗume damata ɗi ton. Min ɗon dei nodda ɓe usokoni ɓe ngara ɓe tabbitina ɗi jawro en maɓɓe lamɗiɓe ɓe fu ngara ɗum nodda ɓe ɗo waɗa taro e maɓɓe ɓe ngi'a asibiti ɗo wala hala way dabba yamɗinga kirsaga non tan a nyawdayga tunda nyawdu komi heɓake joni. O maɓɓi e yettuki LPRES e gwamnati diwal Gombe yaki o torate useni gwamnati diwal Gombe heɓana nyawditirɗum dow huwoɓe. Min ɗon yetta Allah min yetti LPRES nde wari kuuɗeje ɗum yiɗo ɗum fu LPRES waɗani hatta ma min huwoɓe ɓe ɗon gaɗi ka waɗanki min bita dow kuuɗe amin ɗe min andina min ɗo ɓedda dabaraji ƴoƴe dow kuuɗe ɗen min ɗon keɓa amma nde ɓe ngari joni nda ɓe gaɗa laaɓe gode nda asibiti ko local gammal ngaɗema e Gombe ɓe keɓi asibiti dabbaji ɓe ɗon nodda duroɓe bo ngara gaɗa ɗum tayga saboda haka min getti LPRES tan gomnati bo min getti nga anga waddi LPRES nane men andaga gomnaji ɗum ko waɗi dabaraji ƴoyɗe ma fu mo waddi ɗe saboda haka min seyake sosai sai dai ko nodda mi nder ɗum ala huwoɓe wala huwoɓe fu gaɗiri caya don laabu ma ɗum yimɓe NYSC koka en kamɓe foti saboda haka nden ɓe dillini en wala huwoɓe min ɗon tefa taimako gomnati sokone hoca huwoɓe sosai fallere nde saboda kar kuuɗe ɗe LPRES waɗi fu wuyta ɓawa to wala huwoɓe ɗo ɗumde no ɗum wuyta ɓawa min ɗon ɗon gabben gomna yara muñal fu sokone hoca huwoɓe. Dauda Abubakar wadduɗo dabbawa mako nyawndigu manijayol yeso waddani nyawditirɗum ɗum. Da muka kawo din gaskiya ana ta samun matsala to amma yanzu an dan ƙara an fara samun ci gaba gaskiya sosai. Ɓe ko heɓa fonditirɗum ɗum nden wala heɓtina nyawndigu ɗum doni kam hunde voɗi masin a yi nde warmi
ɓe dasi ƴiƴam ɓe fondi nde ko ɓe haɓɓani dabbawa nga ndiyam. Kamal Hammaju, ko da Radio Enter TV International, Igadiwal Gombe, Nigeria.